Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calmina mon juurama, on ñagama duwawu, on ñagama yafuya, on neldama duwawu, on jafama to banggue men ga. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men WhatsApp hatudande men jogori haɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. Sikki ala en heeɗi to kaɓirɗe to ha mbawen nande ko haalte ko to banggue hello YouTube Saydou Abouba. Yo Allah yommo moƴƴere mo waɗa golle joɗɗe mantiniɗe pewɗe e jawdude e jamanu. Dendagal jewte batteɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe. So tawi a yeehi hello YouTube a waɗi weltare TV ma heɗo ɗum no jiɗirɗa ni. O jarama yalla yommo moƴƴere. So saaha heedi haqqillaji minen e keeɗa ko mbiyeten jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere ganumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki ala toɓɓere men ganumma hande koni sifori ko suka gorko goto. Cuɓima wasde haalde ɗo jeeyaɗo wuro ngo e leydi ndi. O yonti ɗannade o yeehi teeru leydi mabɓe to o dogi e ƴewde kayitaji ko wiyete visa ko. Allah wallimo o dañi visa leydi France. O diwi o yeehi o naatoy kadi Allah newnanimo kayitaji o yaawi heɓde kayitaji kadi o heɓi liggey ko liggey kadi baɗɗo fayida. O woni hen duuɓi seeɗa o dañi pofde makko o arti to wuro mabɓe ga. O yi suka debbo goto o resodiri e muɗum ha dewgal ɓennide congé makko gasi o funne hoorde o nawori suka debbo o wari ha teeru mabɓe ɗo kadi ɓe jeehi ɓe ƴewnoyi debbo o visa. Allah newnanimo kadi debbo o yaawi dañde visa. ɓe jeehi ɓe payi toon ɓe gondi toon duuɓi haɓe dañji sukaɓe mawɓe sagataɓe rewɓe e worɓe. E so tawi ɓe dañi pofte tan wiyete vacances ko ɓe jaaha ɓe koota Fouta ɓe gona toon ha pofte mabɓe gasa ɓe garta ha hankadi noon kanko gorko o mawni debbo o mawni watti ko sakkiti ko noon so tawi ɓe dañi pofte tan o wi debbo o yo ar ɓe jaaha. Debbo o wi ala kanum hikka yahani watti sownude yaha hikka jooɗo mo wuuri wasa yaade. Kanko noon gorko o hitande fof artat to mo yiɗi Fouta ha ko ɗon wawi hadde. Rewi hankadi ne hawo kanko gorko o yeehi ko wiyete retraite ko o natti liggade o gayni liggade hankadi ne o fini subaka goto o wi debbo o aha hankadi noon mi natti liggade jinmi noon ko hankadi ne koten Fouta min mi liggaki an a liggaki sukaɓe ɓe ene wayno hankadi ne ko gayni janggude ni kala hen battuɗo liggade kanum ene wawi heddade ɗo ene liggo walla janggowo o heddo ɗo ene janga. Enen noon ɓaade haydara en mbaɗani hankadi hebde men ɗo tan joɗɗen nde e fewintaki ni galle men Fouta machallah eɗen maahi ha no fewirta ni koten hankadi jottoyɗen Fouta tawa heddoto hankadi ne ga ko so tawi en jiiɗi arde vacances tan garen ga vacances to wonta joɗorde meɗen hankadi tawa ga ko vacances garden ga ken ɗanninoɓe ɗannugal ene joofa hankadi koten jottoyɗen Fouta sukaɓeɓe keddo ga so batti liggade e mbatta kadi wallidde en e gurdam meɗen. Debbo o deƴƴi ko juuti wimo ko ɗum woni ko battintomi wadde ɗo hoorde min kam mi hootani min kay ko ga jottomi ga kay ko mayde ittitami ga hay ni hankadi ne hitande fof yaade Fouta nde hay ɗum hankadi mi nattat min kay hankadi ko ɗo sukaɓam so mbawi hankadi ko ɗo gonanmi mi wonda e mumen ko ɗo jooɗoten hay sen jeeri tere ko ɗo tan keddoten gorko wi ala wonan noon mbatten ara tan kooten jottoyɗen Fouta ko toon gumminoɗen en gayni golle liggey men gasi en gayni liggade kooten jottoyɗen Fouta gurdam Fouta ɓuuri welde e gurdam ɗo. Gorko o siri dow sammi less debbo wi kanum kay o yahani tan o wadde kanko jaaho kanko gorko debbo so yiɗi jaaha min mi yahani. Sukaɓe ɓe koye mumen jaade babiraɗo o mbi yummiraɗo yo artan yaha ɓaade ko ɗum bamum yiiɗi yo waɗan bamum ko yiiɗi ko yummiraɗo wi kanum yoɓe nanggu konude mabɓe ɗum wona haajuji mabɓe ko haala hakkude mabɓe kamɓe ɗum diwi haala mabɓe.
to yahano arta fof gorko o diwi toon arti kano heeɓi Fuuta ga hen nana leeli gorko o woni ga noon hedde duuɓi ɗiɗi tati wi noon kanum ene yaha vacances seeɗa France téléphone debbo o wi komi garowo toon so Allah jaaɓi fayi to teeru leydi maɓɓe to nden yettima teeru leydi maɓɓe ɗo hennane kuppi biye muɗum haali ñalngu ngu jogori diwde noddi debbo o haalani ɗum wi ñalawma tel komi diwowo mami ar mi tawma toon debbo o nden gorko o wimo noon tan debbo o ne kanum ne kuppo e biye muɗum ƴeewi ñalawma mo jogori diwde o kanum ne réservé on ɗon ñalawma kanum ne diwa e on ɗon ñalawma fata ga to leydi maɓɓe ga gorko o ñande diwi leydi maɓɓe ga ene fayi France debbo o ne diwi France kanum ne ene fayi Fuuta ga firti ko ɓe jogori ko lutodirde walla ɓe lutodiri gorko o yetti toon ene andi galle mumen fayi galle mumen yetti soni sukaɓe udditi wi hoto yummon woni ɓe mbi yummami nene amen kay diwiɗo hande fayi Fuuta fayi Afrique o wi ha o wi ha noon tigi gorko o woni toon ko fonno wonde toon woni toon ko fonno wonde toon ɓe kaldani wiyani debbo o an ko mbaɗɗa ko debbo o ne wiyani mo mbara yettima toon e dow jaam gorko o woni toon ko fonno wonde kadi toon fewji kadi han kadi ne kuppi biyemum kadi toon ene arta ne faati Fuuta ga mawol kam o haalnani debbo o ni ne gasa ko goto e sukaɓe ɓe noddi yummiraɗo o wi yummiraɗo o baba men noon ene diwa ga ñalngu tel ene faati ne ara toon nden yummiraɗo o kadi nani ɗum tan kadi kanum ne ummi Fuuta ga hen ne faati teeru maɓɓe to ñande gorko o diwi to France ene arta Fuuta ga ene arta Afrique ga kanko yummiraɗo o ne debbo o diwi ga kanko ne kadi o faati France gorko o yettiti ga namdimo kadi wiya o faati France bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haala ka woni oɗo debbo oɗo gorko ɗanniɗo namdal meɗen ko mbate ɗannungal ene gasa walla gasata mbate ɗannungal ene gasa walla gasata mbate ɗannungal en jogui to haaɗi walla ala to haaɗi mbate so tawi ɗannungal heeɓiɗo haaɗi ɗo mbate jomum koto ɗannino to ko toon foti jooɗade tan deeƴa walla ala foti wodde koto ummino to ɗum ko namdal faade moon so ene jaaɓe ko noon jaaboto oɗo gorko kanko o wi ko ɗannungal makko joofi o wi debbo o ko gaddunoɗo ɗum eɓe ɗanni mbate debbo o gorko gaddunoɗoma o so felliti en hoota to ummino to mbate a hoddade muɗum walla ala mbiyata an ko a heddoto ɗon tan an taw ka gaddanoɗo mbate gaddanoɗo so wiyama ene nawte mbate ene foti jabde nawtede walla fotani jabde nawtede so ene jaaɓe ko noon jaaboto oɗo gorko o diwi Afrique omo fayi Europe debbo o nani ɗum diwi Europe faati Afrique o diwti Europe omo faati Afrique debbo o diwi Afrique ene faati Europe mbate oɗo debbo hankkadi ne ko jiɗɗo o yiɗa yinirde e oɗo gorko mbate ɗum ko golle walla wona golle so tawi ene jaabe ko noon jaaboto oɗo gorko no oɗo debbo waɗimo ni mbate hankkadi no o yaafoto oɗo debbo tan hankkadi o ƴeewa debbo goɗɗo walla ala o heddoto e oɗo debbo tan o wurda no wurdini so tawi ene jaabe ko on jaaboto so tawi wonko weññi en wona ɗum wonno sago men so wonko feewi en koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo holli en laawol peewal o rewna en heen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗacconakke jaafoɗon yo Allah holli en ñande wonde